aya assalamu aleykum pul debbo haal debbo sugo o majjata sa ƴewga mayram allah ana wiye mayram ana jeeya wuuro ɗam boore pour hoto wuuro tondi feere wuuro goro no wiye ali wi wari lagin lalli ga to homo gonnoɗa bamako to kaman hono wiyete ana wiye fune woni he fune diallo dene hoto aɗan dende ɓe mbiya saame an tommo jooɗi kanko koreji makko goni toon yo kanko e koreji makko wiyama fune diallo fof omo andi mbiyam foti diallo fof mo andita ɓi kon wiye mayram lalli goro mbi wara lalli yiitay goron de aya assalamu aleykum sakiraɓe kala jiiɗo oɗo vidéo fou hande yo altinere 7 deuxiéme mois le 7 deuxiéme mois min goni muɗum ɗo Kuré Mali ɗo min goni Kuré Mali banggue ketɗo Mali oɗo pullo debbo e mobile aji oji bamako ɗi o wardi o majji sakiraɓe makko bo bagage iji makko du keddike mobile aji bagage iji makko du o yiitay bagage iji makko ɗi joni ka Allah andi jiiɗo mo so anditimo fou omo Kuré Mali ɗo ley gare Kuré Mali ɗo jomum landano Kuré Mali ɗo gare ɗo o wari ɗon fo yama heeɓa hen faamu inchallah komo wala ɗomo jooɗi ɗomo tabiti sago tawi miɗen mbawi hokkude on numéro ɗo jiitotomo joni noon so neɗɗo waɗi ɗo Kuré Mali ɗo miɗen keddi yiiɗomo e garo miɗen mbawi hollude ɗum ɗum woni mo tabita e junggo amen sago min kokka numéro hen assalamu aleykum